Allah rokkunoomi ɗemngal, Pulaar kay ko ɗemngal. Allah rokkunoomi ganndal, Pulaar mofti ganndal. Allah rokkunoomi ɗemngal, dote watti ɗemngal. Neɗɗo daro wi na watta mi baagal, mami salo haa mi. Wiye holko mbaɗmi. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on calminaama, on njuuraama, moni kala innde mum e yettoode muɗum. Mi salmini on, mi salmini kala ɗo mbaawɗon wonde, mi wii mon jam ñalle mon, jam hiire mon, to fofo mon. Ko min Abou Sy, mbiɗa heewno arde ɗo tawa ko gollondirde e leñol ngol e yimɓe janngooɓe ɗemngal Pulaar, tawa ko wallondirde men ko wiyetee doosɗe Pulaar celluko Fulfulde. Hannde noon, ken waylooɓe sawru mbaggu. Paaɗen koye fannu goɗɗo ganndal. Ko ɗum ndeereeru meɗen foti noon, ko ganndal yettii ɗoon e nder aduna o, ɗemngal yimɓe potaani tan rippude e ko wiyetee e janngude e jimɗi e geɗe baaɗe noon. Njiɗɗen ko kala ɗo ɗemɗe aduna ɗe njetti. Njiɗɗen ko kala ɗo pine ɗe njetti, tawa enen e ɗemngal meɗen ina yettoo ɗoon, ene waawa kadi ne wallondirde e banndiraaɓe denndaangal ko faati heen, mbaten erɗen. So moƴƴuɓe ɓe ngarii, so tawii waawɓe ɓe ngarii, seɓɓe ɓe ngarii, njokkoye. Hannde noon, holto paaɗen? Paaɗen koye wiyetee ganndal limre. Limre, ko ɗum, huunde weeɓnde haa ɓurti walla sattunde. Waɗi men suɓaade limre ko Joomiraaɗo e hoore muɗum, o wii kala huunde ko tonnguɗo ɗum. O tonngi ɗum koye limoore. Kadi eɗen nganndi ko wiyetee ganndal hannde, ɓurngal ƴellitaade e aduna ngal koko wiyetee ganndal hiisa. Hiisa koye nder muɗum huunde fof heɓoto. Koye nder mum peewnugol avion ŋaaji yaltata, koye nder muɗum peewnugol otooji yaltata, koye nder muɗum hay to bannge safaruuji e kala ganndal baawngal jumtowal jogorngal nafoyde aadee ngal yaltata tan koko wiyetee limre ko. Limre noon, so eɗen njiɗi waɗde ɗum, mbaɗeten ko hannde limre meɗen nde ɗo wonaa e hiisa, goo so yanti e ɗiɗi wonata ko tati, wonaa e ndeen paaɗen, ene soomi nder heen, kono noon ko kala ko wiyetee alkule Pulaar, e alkule Arab, e alkule Engele, e Farayse, e ɗemɗe aduna ɗe pop. Ene njogii kala alkulal ko wiyetee ko to bannge ganndal koode, wiyetee ko alkulal fof ene jogii mbirniindi muɗum, cuuɗiindi muɗum. Mbirniindi alkulal ngal noon suuɗetee koye limre. Limre noon, tawi ko alkule meɗen ɗe fof ɗe njogiɗen ɗe, en ƴettat limre wo ade mbaɗen kono e mbaadi lime ɗiɗi ni. Ene waɗi limre wootere adannde nde mbiyeten nde ko limre tokosere. Ma en kaaloy sababuuji ko jaɓi ɗum waɗi wonde limre tokosere. Mbiyeten jooni ko en ndokkat kala alkulal, ndokken ɗum tonngoode muɗum. E nder limre tonngiloore nde, mbiyen jooni kala ko sakki les ɗo, en mbaɗi goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, jeeɗiɗi, jeetati, jeenayi. So en mbaɗirii ni haa yettiima ɗo, ƴetten kala alkulal lombingal les goo o, ndokken ɗum limre muɗum, mbiyen ɗum limre mum to bannge cuuɗiindi mbirniindi, jaggata ko goo. Wona goo, A ko goo, alkulal H ko ɗiɗi, ko goo limata, alkulal O ko goo limata, alkulal M ko goo limata. M noon wonaa alkule ɗiɗi woni ɗo. Ko alkulal gootal tan woni ɗo, en kaalino ɗum e winndannde men arwiniinde to bannge limto Pulaar. Ɗo jooni alkulal ngal ɗo ɗiɗi ngal, kala ko sakki les muɗum ko ɗum woni ko nanngi e limoore ko tonngi. Alkulal ngol aɗa wayi noon. Tati o ko noon wonirta kadi, wona ɓ, nj, r, nj. Alkulal nayngal wona c, k, s, ng. Alkulal joyngal ɗo, e ɗum ɗo limre joyi nde ɗo jagga ɗe ɗo alkule gonɗe les muɗum. Limre jeegom nde ɗo jagga alkule gonɗe les mum ɗe. Limre jeeɗiɗi nde, kañum ne, limre mum suuɗi nde ko ɗo. Jooni noon limre jeetati nde, kayre ne ko ɗum ɗo woni ko nde jaggi. Limre jeenayi nde, kayre ne kala ko sakki les mayre woni ɗiɗo, mbiyen ko ɗum woni ko jaggata to bannge limre ko. Jooni noon, nde ɗo limre en paami kala ko sakki les mum jeenayi ɗi ko kañum limata. Ƴ ko jeenayi limata to bannge mbirniindi cuuɗiindi muɗum. Ng, ŋ ko jeenayi limata to bannge cuuɗiindi muɗum. G ko jeenayi limata to bannge cuuɗiindi muɗum. Ɗum ɗo wiyetee limre raɓɓere. Jooni noon, njehen to wiyetee limre juutnde nde. Ko ɗum kadi ɗemɗe, ko wayno Arab en, ko ɓe mbiyata ilmul hisab ko, ganndal limre ko, ko ɗum ɓuri waawde yaarude. Ƴetten jooni mbiyen, ɗo noon hankadi ƴetteten ko alkule ɗe fof, tuggan ma tan e rewino maggo, haa to ɗe njoofoyta to fof, ndokken ɗe limre. Jooni noon mbiyen A ko goo, B ko ɗiɗi, B, B ko tati, C ko nayi, hono nde ɗo limre ari noon nde, rewa ɗoon, rewa ɗoon haa yetto jeenayi ɗi waylaaki. So en ngarii haa jeenayi ɗo, en ngabbat, en mbiyi 10, H o, hankadi en cowat ɗum, mbatteten ko 20, 30, 40, K o, L o wona 50, M, 60, N, 70, Ñ, 80, Ŋ, 90, O, 100. Kadi ngabben, mbiyen kadi ne, oɗo jooni P o ko 200. Oɗo R o ko 300. S o ko 400. T o ko 500. U ko 600. W ko 700. Y ko 800. Ƴ ko 900. Mb, nd, nj, ng, haa yetti 1000, 2000, 3000, 4000. Kojombal nan ɗo ene heddi. Kojombal ngal ma en kaal ko waɗi men waɗde noon, holko ngal fotata jaggude kanngal e ngal waawi waylaade hakkunde ɗiɗo ɗiɗi. Ɗum ɗo jooni, nde ɗo limre, so en njiɗi ittude innde wonnoonde jooni e ko wiyetee e limoore muɗum ko, e to bannge kelme. En mbinndiri innde ni ene jooni, en mbii ɗum ko wiyetee ni ene ko. Ƴeewen jooni, limtoɗen jooni, mbaɗen ni ene mbiyen goo, ɗiɗi, tati, nayi, haa yetti jeenayi ɗi. So en mbaɗi goo, a ɓeydi ɗiɗi, wonata ko tati, jeegom, ɗo wona 10, ɗo wona 15, ɗo wona 21, wona 28. So fof renndi, wona 45. 45. Nde ɗo limre kañum, ɗiɗo, so en ngartiri ɗe ɗo fof no ndiɗorino, jeenayi wonata ko 45. Ɗee ɗo lime gonɗe ɗo ene ɗeen, so tawii en ndenndini ɗum ɗo fof, a ɓeydi goo, ɓeydi ɗiɗi, ɓeydi tati, ɓeydi nayi, ɓeydi 20, ɓeydi, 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 fof taw noon koko ɓeydi, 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 haa yettoyo, mbaawen anndude holko no foti ɗum jaggata, mbiyen ɗum jaggata ko 14995. Ɗum ɗo woni limoore. Nde ɗo limre jaggi ko so a renndini o, a ɓeydi heen o, a ɓeydi goo e ɗiɗi, a ɓeydi ɗiɗi e tati, a ɓeydi ɗiɗi e nayi, a ɓeydi ɗiɗi e nayi e joyi. Yaari noon, yaari noon haa joofi ko nde ɗo limre rokkata. Nde ɗo limre tokosere ne, goo ɓeydi ɗiɗi, ɓeydi tati, ɓeydi nayi, ɓeydi joyi, ɓeydi jeegom, ɓeydi jeeɗiɗi, ɓeydi jeetati, ɓeydi jeenayi, jaggata ko 45. 45 ɗe, eɗen mbaawi raɗaade ɗe. Mbatten ɗum limre hakindinde. Limre hakindinde woni limre hoyfinaande. So en mbaɗ ɗum limre hoyfinaande jooni haa mbaawen faamde, mbiyeten jooni ko nayi, mbaɗeten ko ni, mbiyen nayi, so a ɓeydi heen joyi wonata ko, so a ɓeydi heen joyi, so a ɓeydi heen joyi wonata ko jeenayi, jaggi nde ɗo limre. Nde ɗo limre jeenayi, wonko nde jaggi. Nde jaggi ɗo e nder, nde ɗo, oɗo ne, o, so en koyfini nde ɗo limoore, en mbi goo ɓeydi ɗum ɗo ene, e ɓeydi goo nayi wonata ko joyi. Mbeddoɗen o ko jeenayi, mbeddoɗen o ko jeenayi, e wonta heddo e joyi, tawata joyi gonnooɗi ɗo ɗi wonata ko 10. Mbiyen 10 ko gootel, 10 ko gootel wonata. Gootel wona Allah bajjoowo, wona limoore Allah bajjoowo, gootel gootel ngol ɗo. Hol, ƴeewen jooni, ƴetten yeru, mbiyen eɗen njiɗi ittude innde neɗɗo, walla innde huunde, walla innde nde njiɗɗen suuɗde e limre. Innde wonnoo ko e alkule. Eɗen mbatta ɗum jooni, eɗen cuuɗa ɗum e nder limre, mbiyen jooni neɗɗo. Ƴetten neɗɗo, neɗɗo, neɗɗo. So en mbaɗii neɗɗo, cornen mo les alkule tokoose ɗe. Mbaɗen alkulal nehngal, mbiyata ƴettarde, mbiya alkulal neh limi ko jeeɗiɗi. Mbiya alkulal e limi ko hono foti jaggata, mbiya jaggi ko jeeɗiɗi. Alkulal kadi ne ɗe, holko jaggi? Jaggi ko jeegom. Alkulal ɗe jaggi ko jeegom, alkulal o jaggi ko goo. Ɗum ɗo jooni so tawi en njiɗi mbiyeten ko jeeɗiɗi ɓeydi jeeɗiɗi, wona 14, ɓeydi jeegom, ɓeydi jeegom, ɓeydi goo, mbiya holno foti wawata wonde. Ɗo jooni so tawi en ndenndini ɗum ɗo en haa gasi, o wonata ko 27. Jeeɗiɗi e jeeɗiɗi, 14. 14 e jeegom wonata ko 20. 26, 27 woni ɗo en. Nde ɗo limre 27, mbaɗen nde ni ko nde 27 nde jaggi. 27 ɗe ɗo, mbiyeten kadi ko hol noon? Mbiyeten ko ɗiɗi ɓeydi jeeɗiɗi, hono foti rokkata meɗen? Rokkata meɗen ko jeenayi. En njii ɗo en, rokki meɗen jeenayi. Ɗum ɗo jooni mbiyen neɗɗo fof fof, so a ƴetti neɗɗo fof fof, a suuɗi ɗum e nder nde ɗo limre, ko wiyetee limoore ko, a waɗi jeeɗiɗi, a waɗi jeeɗiɗi, a waɗi jeegom, a waɗi jeegom, a waɗi goo, mbiya jaggi jeenayi. Ɗiɗi, woni fof ko 29. Kadi mbatta ɗum limre raɓiinde. Limre nde ngannduɗaa tawi ka daɓɓiɗinde ɗum. Limre nde jooni mbattata hokkima 27, 27 kadi homo jiɗɗa jaggude mbiya hawri jeenayi. Itten neɗɗo o, mbatten mo e limre mawnde nde. Limre mawnde nde, sen mbaɗi jooni neɗɗo, neɗɗo. Ngonɗen ko e etaade ƴeewde hol ko no mbaawɗen yaltinirde ngal ɗo ganndal e nder kala ko wiyetee affaire mbirniindi muɗum ko. Mbiyen ne o jaggi ko 70. E limoore mawnde nde, ay ne. A yiiloyto ɗum ga haa ƴeewa ne, holko jaggi, mbiya ko 70. Mbinnda capanɗe. Ƴeewa kadi e limre mawnde nde, holko jaggi. Alkulal e jaggi ko jeeɗiɗi, mbiya jeeɗiɗi. Ƴeewa alkulal ɗe, holko jaggi e limre mawnde, ko jeegom, mbaɗa jeegom. Jeegom kadi jaggi. Ƴeewa alkulal o, holko jaggi, alkulal o jaggi ko 100. 100, mbaɗa ni ene. Jooni so en mbaɗi ni haa gasi, mbetteten, en njiɗi jooni neɗɗo. Nde ɗo limre jooni, so a mumti ɗum ɗo haa laaɓi, a mumti neɗɗo o, a tottiri ɗum ni neɗɗo, a wi ɗum yo ƴeew holko ɗum ɗo firti, yo wattan ɗum alkule. Alkulal fof o rokka ɗum innde mum, o rokka ɗum alkulal muɗum, o rokka ɗum limre muɗum. Limre fof o rokka ɗum alkulal muɗum. So yaari ni ene tan, so neɗɗo baawɗo ngannduɗo mbirniinde cuuɗiinde alkule tan o anndat. Jooni noon mbiya 70 ɓeydi jeeɗiɗi, ɓeydi jeeɗiɗi, ɓeydi jeegom, ɓeydi 100. Holno foti wonata? Nde ɗo limre fof so nde renndi, kayre nene nde wonata ko 189. 189. Ko ni woni mbinɗen. Jooni so en mbaɗi 70, so tawi 100, wonata ko 170, 177, 189. Jooni noon kadi, neɗɗo o, en njaggii mo ɗo, en mbii mo ɗo jooni, ƴetten kadi nde ɗo 180 no mbaɗɗen ga en ni, mbiyen ɓeydi goo, goo ɓeydi jeetati, ɓeydi jeetati, mbiyen hono foti wonata, wonata ko jeenayi. Nde ɗo limre jaggi jeenayi. Gila puɗɗiɗen, eɗen cuuɗa alkule, ko wiyetee alkule ko, eɗen cuuɗa ɗum e nder limre, ko wiyetee ganndal limoore ko, en cuuɗi ɗum ɗo. Hol faandaare ɗum ɗo e hol nafoore ɗum ɗo, janngo e jam? Ko e nder ɗum ɗo ganndal koode mbaawɗen yaltude yiilaade ko wiyetee hoodere neɗɗo ko. Ko e nder muɗum mbaawɗen dañde ko wiyetee mbirniindi alkulal ko, innde. Ittude innde e alkule, mbatta ɗum e limre, ko ɗum ɗo woni ko rokkata ma. Ngal ɗo ganndal, Égypte naaɓe kuutorinooma ɗum, Arabeeɓe ene kuutoro ɗum, enen eɗen kuutoro ɗum. Ko wiyetee ganndal koode, hono biyeteeɗo Abou Dembel Mbodj meeɗi gollude heen, kono ko to banngal koode ɗe tan no ɗe njaarata. Hammadi Dia, kañum ne ene golla ko faati e laylayti renndo, ko faati e koode. Kono noon, ɗemngal ngal, ganndal ngal ɗeɓa seerde seeɗa. Ngal ɗo yaari ko hiisa. Ƴeewngal ene waawi yaltude nder ɗee ɗo. So en njokkoyi binndanɗe men, so Allah jaɓi, ƴeewngal ene waawa yaltoyde ɗo. En paami jooni, so en ƴettiri ni ene neɗɗo o no mbaɗirɗen ni fof jeenayi jeenayi. Jooni noon, so wontii to mbirniindi, aɗa yiiloyoo innde nde e hoodere neɗɗo nde, holko ɗum jaggi, e hol neɗɗo o mbete kanko, o hoodere makko ko wiyetee woni ko e leydi, walla hoodere makko woni ko e ndiyam, walla hoodere makko woni ko e weeyo, walla hoodere makko woni ko e ndiyam. Ko ɗo noon mbaawata naatanoyde ganndal ko wiyetee hiisa ko. Kala ko wiyetee ganndal baaɗini, ko mbiyeten mbirniindi ko, so en nanii ɗum tan, ko ittude alkule meɗen ɗee ɗo, mbeñen ɗe, mbatten ɗe e cuuɗen ɗe, cuuɗen alkule ɗe, cuuɗen ɗe e nder limre. Ganndal limre noon, so en njawtii ɗo, njaaren koko wiyetee ganndal tonngiloore. Eɗen tonngila kala ko njiɗɗen hankadi hiisaade. Ɗo jooni min, so a tottii kam tan alkule ene ndeggondiri ni heen, a waɗi 70, a waɗi jeeɗiɗi, a waɗi ɗum ɗo heen, a waɗi ni heen tan, mbattata mami ko ɗo heen. Jooni noon, ndee ɗo limre holko nde jaggi? Ndee ɗo limre, 14 995. Holko jaggi? Jaggi koko wiyetee tageefu ko. Tageefu. Kala ko wiyetee tageefu, Arabeeɓe ene mbiya ɗum sirrul kawni. Sinno wontiino ko to bannge ɗemngal maɓɓe, kamɓe to bannge limre Arab to e nder alkule maɓɓe, e limre maɓɓe, kamɓe to bannge alkule maɓɓe, so a ɓeydii ɗo heen goo, yanti e joyi o tan wonata ko joyi, Joyi ɗo ngontata ɗo tan mbatta ɗo ene wona 5995, wiyetee sirrul kawni. Enen ɗum ɗo, mbiyeten ɗum ko limre tageefu, mbirniindi cuuɗiindi tageefu. Ɗum ɗo woni cuuɗiindi tageefu. Tageefu ngu fof limoore muɗum ene suuɗi e nder 14995. Ɗum ko ni woni no mbaɗiri ɗum. So tawi kadi en njehii haa en ndaɗoyiima ɗum, en pamɗitini ɗum, eɗen ngarta waawa jaggande meɗen ko wiyetee ɗum ɗon ko. Neɗɗo jaggi 189 caggal nde mbaɗɗen ɗum ɗo. Neɗɗo kañum woni ko wiyetee hakkundeere tageefu ko. Neɗɗo kañum woni hakkundeejo. Kala ko wiyetee e tageefu ngu no diidori noon. Ƴeew jooni kaawis Allah. So a ƴettii ɗo jooni ɗum ɗo, nde mbaɗɗen ɗum limle raɓɓikiniinde nde, ngartuɗen ɗo 189, mbattuɗen ɗum kadi wonɗo ko jeenayi. Ɗum ɗo wiyetee e tonngiloore, tawa ko ganndal, ko jowitiingal e ko wiyetee ɗum ɗo woni limoore tageefu ngu fof no diidorino. Tageefu ngu fof kadi nan e nder neɗɗo ene soomi e ko wiyetee neɗɗo ko. Kaaƴe, jamɗe, jeyngol, ndiyam, ɓuuɓol, nguleeki, denndaangal ko woni e tageefu ngu fof no diidorino ene soomi e neɗɗo. Jooni noon, nde ngartirɗen ɗo neɗɗo, nde kiisiɗen neɗɗo e limre mawnde nde kadi jaggan meɗen 189, nde ndaɗiɗen ɗum nde, nde ƴettirɗen, pamɗitinɗen limoore nde, koyfiɗinɗen nde, ngartiɗen e jeenayi, jaggani men jeenayi, jaggani men jeenayi, jaggani men ga. Ɗo jooni sinno ko limre to bannge ɗemngal arab wonno, 45 oɗo o jaggantuma tan ɓoccollo, ko innde wiyeteende Adama nde, neɗɗo nde. Neɗɗo men noon o moni. Kanko e limre tokosere o jaggi 27. 27, so a ɓeydi ɗum e 27, wonata ko 54. Ɗo ene, ɗo, so en ƴetti ɗo neɗɗo oɗo, ndi ɗo ene juuteni muɗum, ko ɗum ɗo wiyetee hannde. Winndannde meɗen nde ɗo ko naatirde. Eɗen njiɗi anndude yimɓe ɓe, kala ko gasata e ɗemngal, denndaangal ɗemɗe aduna ɗe, ene gasa e ko wiyetee e ɗemngal Pulaar ko. So tawii en puɗɗoriima ni, neɗɗo fof keɓɗo ɗum ɗo hankadi ene waawi gollude heen. Ma en njaltinoy ko wiyetee hoodere. En mbinndino deftere wootere wiyeteende Ganndal Koode. Abou Dembel Mbooc winndino deftere wonde kañum ne ene wiyee affaire ko yowiti e koode, kono ko affaire no koode njaarata. Kono ngal ɗo Ganndal Koode ma taw heen ko wiyetee denndaangal ɗiɗo ko wiyetee hono ɗeɗo limɗe, ko jaggata neɗɗo ko. Ɗum woni ko anndinta neɗɗo, neɗɗo o, way kono ko ƴeewngal ne waawi yaltude heen. No ƴeewngal ceemre ni, no ƴeewngal ramli ni, no ƴeewngal gisaan ni, no ƴeewngal affaire hoodere neɗɗo ni, ko ɗum woni ko waɗata, yehee noon haa ɓooya, mbatten ko wiyetee horoscope ko. Yiiloyaade innde, yiiloyaade neɗɗo o, hol hoodere makko, holto woni, e holko hoodere nde, holko nde woni. E nder mbirniindi e mbaɗin e cuuɗiindi ndi noon, en mbaawi heen dañde ɗum ɗo en kolliti. Hankadi noon, so en taaɓaniima winndannde wonde, ene wayno ko ɗum ɗo njogorɗen jokkoyde heen. On njaaraama. Eɗen njetta Piindi TV. Ko nde ɗo hannde woni winndannde meɗen fuɗɗoore, ko yowitii e ko wiyetee ganndal koode, walla ganndal limre e tonngiloore. Hannde ko limre tan e tonngiloore, wonaa ganndal koode. Kono ko e nde ɗo winndannde mbaawɗen ƴaaɓoraade, yettoyaade ko wiyetee ganndal koode ko, haa waawde janngoyde heen ganndal koode, astronomie, astrologie, yaha kadi haa naatan ma science, ko e nder ɗum ɗo, affaire horoscope, ko e nder nde ɗo winndannde mbaawɗen rewde. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, mi yetti Piindi TV e ballal muɗum waawde hokkude meɗen nate jooɗɗe e ŋarɗugol. On njaaraama, on calminaama haa laawol gonngol, yo moƴƴere Allah yetto on. Allah rokkunoomi ɗemngal, Pulaar kay ko ɗemngal. Allah rokkunoomi ganndal, Pulaar moofti ganndal. Allah rokkunoomi ɗemngal, rutte waɗti ɗemngal. Neɗɗo daroo wii na waɗta mi baagal, ma mi salo haa mi. Wiyee hol ko mbaɗmi?